Fuuta fuutotoro leydam fuutotoro ngendi am fuutotoro ko beldi ndi leydi ndi jiɗmi ndimi ancata yidde am e fuutotoro mi woppata koɗo woni ngendi am ndimi haskata fuutotoro ndi beldi ndi mettata nokku remoɓe aynoɓe ko fulɓe yontaɓe gurel ɓokki ngendi nene e baaba to leydi muɗa ngotudasa wuro lombingo hakkunde ceene e balojol to taɓata fuɗu hoɗo beeli e boli caro leɗɗe belta ladde moro ronto funnange jaaden lugge puneje aynaɓe foyaade weli nde foori huɓɓi bingel moodi rontade rewon jottoɗen wuro petel ko leelani jama hakkunde wuro nanadade juuloɓe mi yawtata ɗon so ceerno koɗo gasnani duwade nodda Allah noto so windi eɗen looto tindade jumdonde allututa aaba e waabango o waandu wuro nayi mi yejjitta weendu jammi jammal yontaɓe juma towi jimte galleji forase yarni jawdi geddani uppoɓe ortirdi hirnange lawol ortoji lappol nder seeno to durata buunaji ko rebbo walla ko ñarga ala ko laacel dawaɗi fuutankoɓe ko yontaɓe fulɓe felliɓe ɓe ganani jomen beyi e baali sangane ndungu toɓi jiya ƴaroji boomi e semeɓe to dengre ina sirkita booluji fuutu ko ngendi nene e baaba mi ancata ɗi aadaji mi yejjita gase mawgo falingo to bondo yarata gase e bawtugol wendu cakkatal to ɓe tuɗo leydi siibo deɓele ñaldowo e mboyu walda e jangol jamanu waylo walla mi yillo beweji haa to beweji wuro nayi laawol sippoɓe darimi towgo coynimi jooli ciludi e mucceteɗe nana cirkali colli ayyo yam e nder fuutu nde sukaɓe jaɓɓoto dawnoɓe pale yeejo geddu jiya daaɗoɓe aye huy on majjani ko daaɗi hiwoɓe mi siftoro ɗanniɓe nde kiɗimi jimdi unoɓe mi siftori ladde yonde yoɗani aynaɓe tule e ceene sa nangi laawol bomboɗe rewlaloyi mawgo sa ngabbi hamme korgo werla nayo nawam nammarel dono nammarde mi yewni luggi kelle to irtudiri e geloɗe sangande demminare uuri urani biltoje fattuɗi cinki piileje comodiri e muccoteɗe kelle compindeji jobboni e dow baade ladde sinko yooda gila suwa ngatamare ɓerɗe ndeje hakkillaji keta e ɗaminare fuutu min jewni hanki weltare hanki ma sanga e sangaji nde kelle beli mbeɓani jammaji dingre bomi e sagataɓe e lewlewi demminare ma fuuto ko ngendi nene e baba
winde haali Basiru Yaroba gorko mbo gurel ɓokki malandu wuro nayi faganan jam mbo anda joote lumbinga hakkunde ceene e ɓalu